yoy ketode surgaji yoy ketode hande san ketode nadaji ayo bomi yoy ketode surgaji yoy ketode hande san ketode nadaji bibi yoy bomi yoy ketode surgaji yoy ketode hande san ketode nadaji. Assalamu alaikum on calminama mbo kala mo inde mo yettude mum yeɓiyankoɓe tele mbedda hande kadi ene wayno en gari ɗo gam wadde yewtere nde gowɗen wadde nde mbiɗen hol janggo men ko yewtere ɓiɓɓe fulɓe ko yewtere gandanɗa nde hoorema enen e nder télé men télé mbedda kadi aduna ne watte mayre hakkille hande noon Allah addi en ɗo unité nationale so wiyama unité nationale woni gotagu ɓiɓɓe leydi gotagu noon so wiyama gotagu manam woni leƴƴi foof ndendine gona gotum beele ne amno walla amnotako hande kam mbe sikki jeddi giwi ɗo saabu son ji jonde nde ɗo mbe sikki ɗo haali hoore mum gasni saabu en jiiɗo Sarakulle en jiiɗo Jolfo en jiiɗo Capato en jiiɗo Fulɓe wadde en wayno ko wonno ko fanare nde hay hunde heddaki en noon hande eɗen gondi ɗo e président fedde unité nationale ɗum noon président hono Amadou holko joguiɗa ko ganduɗa hoorema aɗa ɓeyde ko kalmi ko calmina kadi fansuji ma calmina ɓiɓɓe Mauritanie naɓe calmina aduna e calmina kadi yiiɓenkoɓe télé men télé mbedda bisimilla ma. Bon assalamu aleykum ko adi fo on calminama moni kala inde mum e yettode mum en jetti Allah joom baɗe bawɗe en jetti nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe renɓe ndiyam e jeygol ha mbawɗen darade eɗen kaala en jetti sernaɓe men bon mbeɗa wiye Amadou Sy gorko mo ganki gorgol ko min halfina hoorejo fedde unité nationale to Riyad sen mbi unité nationale noon unité nationale woni potal ɓesgu leydi saabu unité nationale kala nanɗo noddago so nota e kañum ambi hoore mum kono unité nationale wonani ɗo ko leƴƴi nayyi ɗi foof gondi e Mauritanie woni pullo mum Capato Jolfo e Hassaniya ko ɗum woni fandare amen ɗum woni initiative amen rendindeɓe kamɓe foof ɓe ganda so pullo acci Capato Jolfo acci Soninke yimɓe certi tan ene gasa wonde wooda ko ayi saabu ko enen deñi leydi ndi ndenden liggodiren pamodiren beɗe duusen leydi men ha wawa sellude. mbeɗa sikki on nani kadi on paami ko woni gardiɗo fedde nde ganduɗa nde hoorema gotagu ɓiɓɓe leydi Mauritanie naɓe ceerno Amadou holko nannuma e ɗum ɗo e holko woni caggal ma e holko hokkuma cuusal ƴettude engagement poɗɗo ni rendinde ɓiɓɓe Mauritanie naɓe gam ko fate yongon gotum. eyyi ko adi fo mi weltima e namdal ma ngal saabu namdiɗa ko namdal pongal namdede kadi so Allahu lamɗo jaaɓi mami jabarne ponmi jabarade so Allah mbeɗa yetta Allah kadi mbeɗa yetta yimɓe walluɓe mi dardade guila ngoɗo miijo min gawi ɗum min gaddi ha fuɗi saabu miijo goto yonata min goto tan somi addino miijo ngo somi yiɗino fewnude wawa fewnude mais ko guila jinnaɓe e duusi amen balli amen e miijoji moƴƴi hokki amen courage jokkidde komin goni wadde dow mum ko alhamdulillahi rabbil alamin kadi mbeɗa yetta kala membre gonɗo unité national saabu hare nde ko minen fof kaɓate guila min daari emin kaaɓe ko minen fof dardi emin kaaɓe wallahi. e ɗum noon ceerno Amadou mande puɗɗiɗon e holnde puɗɗiɗon ɗeɗo golle no foti duuɓi jaareɗo ɗon hen e hol gartam puɗɗiɗon dañde hen ko ɗum jinnomi andude. eyyi alhamdulillahi rabbil alamin fedde unité nationale ko fuɗɗi ɓooyani fuɗɗi presque eɗen mbawi wiide koye 2018 e fin 2018 fuɗɗi ko nden unité nationale fuɗɗi kadi min dañi hen gartam saabu gartam momin dañi o woni koye leydi ndi min goni kadi min représenté o koye Riyad saabu somin goppi Riyad maayi tan ne gasa wonde inneji amen mayore hen saabu hande chaque dimanche mo Allah holluma walla lewru foof lewru waɗi ko dimanche uji nayyi emin pecca hen dimanche uji ɗiɗi min jalta min mbaɗa assainissement woni pittugol ngol noon alhamdulillahi rabbil alamin min jetti hen Allah kalne min jalti min pitta kadi yimɓe leegal ɓe ne belto saabu minen ɗum tan woni darde amen weltinde yimɓe leegal ɓe saabu hande so tawi sagara woni ɗo salima notade international walla salima arde ene hersini min gara yumma fonno fittude yaltude damal galle ne hocca bale ne fitta yumma fittani yalti tawi sukaɓe ne pitta ne jooɗi vraiment an so tawi guilgu ɓerde joguiɗa ma yalta bowal balla sukaɓe wallude yumma fittude ɓe wallahi ɗum noon waɗi fayida amon ceerno Amadou holno mbaɗɗa ha dendiɗa
ɓeeɗo sukaaɓe ɓe jiimi ɗo machallah e ɗo tolniɗen ɗo hannde e aduna o koye yamirore jignaɓe maɓɓe walla ɗum ɗo hol ndewɗa ha mbawɗa rendindeɓe taw kala nde cohluɗa e maɓɓe ɓe gara ɓe notama hol secret joguiɗa? bon so Allah weltima e namdal ma ngal kadi mami jaaben ponmi jaabirade mo ni saabu hande rendinde yimɓe ne muusi kadi needi wona gotum ɓe neehi ko kahayɗi ɓe neehi ko ganki ɓe neehi ko mbañ ɓe neehi ko nouakchott hande pour ɗetta kamɓe fof ndendinaɓe ɓe ndenda ɓe gona miijo woto ɓe gona needi wotiri c'est pas facile mais ne min créer fedde nde ne min jeehi Allah walli amen min duusi fedde nde ha fedde nde fuɗɗi wonde fedde mbimi koccumi dawol gotol dawol ngol woni holɗum dawol gonga min jetti surtout kamɓe sukaɓe rewɓe min jetti goto fof galle mum min jodde jinnaɓe mum min kaali holko woni fandare amen holko tagui amen wadde fedde goto fof kadi so Allah mbeɗa yetta jinnaɓeɓe kamɓe fof guila A ha Z ne min jetti ne min keeɓi hen haallaji ɓuɓɗi jinnaɓe mbiya men kalif moon Allah surtout ma jinnaɓe sukaɓe rewɓe mbiya men ko bandiramoon rewɓe goni ɗon yo Allah walla kadi ko aadaji fina tawa yo Allah hokkuma on yettinde hen e fandare jidduɗon nde vraiment mbiɗa welti hen ɗum noon mbeɗa sikki onon ne on nani ko ceerno Amadou haali ko minenne de min dañi ko wonno ko fandare amen no wayno min keeɓi ɗum saabu min jinno andude sa ardima hunde tawa aɗa wawi fawde ɗum ɗo foti fawede ɗo pawa ɗum kadi e dalilu laaɓɗo. ceerno Amadou onon fedde mon nde ko piye woni ɗo walla onon hol son jiiɗi wadde organisé ɓornude ɗe ɗo ko jiimi ko ɗo beele ko on piyat walla oɗon jogui ko ganduɗa hoore ma nde ko kañum waɗa mon financé taw hay caɗele on ngala kala ko cohluɗon saabu hay ñanden ɗo mi yi organisation mon machallah ne rewi lawol kadi hay ko 5 sur 5 hay ella ala hen donc holko woni caggal mon dal mbiɗa yinno andude exact hol ɗum ɗo holno Allah wallir mon ha mbawɗum wadde e Mauritanie mo ganduɗa mo gonmi o ƴettude ɗo hunde wadde hen réussir vraiment wona ko weeɓi. vraiment mi weltima e namdal ma ngal kadi ngal ɗo namdal mbeɗa ɗumɗuno ngal saabu mi yarat ngal ha ngal debbat foti debbude ɗo saabu minen ene gasa wonde ha joni min piya saabu ene jarani amen minen liggade min barto min keeɓa haalis kadi min mbalɗa yimɓe e belto saabu hande laamu haydara financani amen et puis cadre uji leñol ngol haydara ballani amen ete ko minen fof ndendi ndeɗo haare kono ene gasa wonde kamɓe ɓe nangui juuɗe mabɓe minen somin nangui juuɗe amen tan hunde ayot ha joni min continue haare haaɓe ganda komin mbaɗata ko gonga e amen so Allahu lamɗo jaaɓi mabɓe tawto amen e komin goni ko saabu ko laaɓi waɗi fayida. ceerno Amadou ɗum ɗo holno ardema nadde art mbiyen ɗum culture woni fina tawa ha noon tengti meccal biyetegal théâtre noon ne heewi façon ngaji ne waɗi théâtre mo ganduɗa hoore ma o ko comédie ene waɗi mo ganduɗa hoore ma o ko série ji woni hono wi oɗon gandi ko yahata e aduna o onon holen ko représente ɗum beele ko yo yimɓe jall walla ko yo yimɓe pin caggal kay koye art gonɗon kadi holno ɗum ardema min mi yi ɗum e ma tan holno ɗum ardema ko a jooɗi ha ɓoyi tan ɗum arema walla won neɗɗo mo ganduɗa hoore ma koye mum timtotoɗa ha joguiɗa cuusal engagade e nadde ɗum ɗo par ce que lawol ngol ne juuti hay goto anda ɗo haɗo yiyata. bon dans ma carrière min guila jibinami ne janggumi Qur'an jangguinami ko école kadi gandumi tan ko école alhamdulillahi rabbil alamin kadi ha joni mi accani école hande mbiɗem terminal so Allah jaaɓi o ane ni mbiɗa foti wadde bac so Allah jaaɓi mais ar ne wonnoon sa janggi a janggi école a jaɓani janggude pinal ene gasa wonde pinal ngal woda ko manki kadi wara jangga école nde pinal so manki ene ayna hunde alhamdulillahi rabbil alamin kadi min guila pinmi mbiɗa yiiɗi ar tan saabu neɗɗo sa wi ka neɗɗo won darogal yimɓe timto e ma jikkuji moƴƴi ko ɗum noon ardiyam ngal ɗo pinal mbimi pourquoi pas min mbaɗata fedde min pindini yimɓe pinal ngal noon wona findiran findini yimɓe ko wadde sensibilisation minen kala ko min jii e rendo ngo kala ko min jii e gandanɗa hoore ma cohésion sociale mamin joue ɗum théâtre min bindat ɗum saabu hande théâtre wona emin timto e neɗɗo wona haydara komin jetti Allah tan ko minen bindirata juuɗe amen min binda ha fin hay théâtre uji momin joueur ɗo ɗi foof ko minen bindirta ɗum juuɗe amen ko windete ko noon kala kadi winda bindata ko wuura ko ɓuuri wuurede koko ɗum wuura hande kala komin jiiɗo no wuura ko ɗum min bindata kasi ko ɗum tan. ewa ceerno Amadou won cassette mo ganduɗa hoore ma on jaltini ɗum ne yaltay télé walla won hol lefol ngol mbaɗɗo ngol ganduɗa ngol hoore ma e nder aduna so neɗɗo yiiɗi ɗum yebde holto rewata ha heeɓa ɗum walla on cuwa walla holko puɗɗi ɗon wadde ganduɗa hoore ma ɗum ɗo ene memni. eyyi Allah jarama saabu emin jetta Allah kadi emin jetta télé bedde e hoore mum saabu hande sa yiiɗi wadde hunde a tanka ko jiɗɗa wadde ko a yaltinani ɗum boowal ha yimɓe ji hay saɗa heewi gandal ma ngal yitaki e min de ma part mi tourni 3 cassette walla 4 mais ne gasa wonde ne garmi e fedde unité national min créé ɗum min cuwa yaltinde cassette min cuwa waccude dawol mum mais ko hen min goni min cuwa inde unité national kam min cuwa tirnude film
ko film goto min tourni soit yaltude soit yeɓede firti ko soit raw wonde officiel quoi mais min tourni ɗum kam montam paari heddi tan ko yalta so Allah jaaɓi. ɗum noon inde film o no wiyete inde film o? Bon inde film o wiyete ko leñam leñamako. leñam leñamako e nder Mauritanie kadi fedde nde kadi ko unité national wiyete. est ce que leñam leñamako ɗum ɗon noon a wawa men haalande tan holno ɗum lelori laaɓna amin deeɗi saabu no wawi taw minen jiiɗi hebde lefol ngol min par ce que taw ngol wawi heɓade holto neɗɗo wata heeɓa ngol dal jaltina ɗum par ce que c' est intéressant aduna kadi wawa andude wonko gonɗon e dow mum ɓe goppa e mon hakkillaji. ay so mbi leñam leñamako c' est vrai enen fof ko Mauritanie gonɗen kadi ko haadi men yaade fof en 100% ko leñam leñamako so mbiyamni mbiyen en gonde probléme politique en gonɗen mais min pour lam min ko leñam leñamako tan haadi men yaade guila enen fulɓe ni sen beelama puɗɗorɗen koye men saabu anen fulɓe hannde eɗen keewi leƴƴi mais en gona leƴƴi keedi ken leñol gotol mais enen fulɓe hannde en pecci ɗum en mbaɗi ɗum leƴƴi kewdi ɗum ko leƴƴi subalɓe ɗum ko leƴƴi toroɓe ɗum ko leƴƴi solɓe ɗum c' est pas normal enen fof ken fulɓe so mbi enen ke fof ken fulɓe poɗɗen ko rendude aadaji ndenden miijoji mbere laaɓi men jettoto pour yettade ɗo. leñam leñamako a haali gonga saabu eɗen gandi e nder aduna o gueɗe kewɗe tardini men enen fulɓe tardini men enen fulɓe en mbi sen mbi fulɓe ko fulɓe Afrique mbiyeten aduna o foof saabu hannde o ko toroɗo o ko cubballo o ko gawlo ko gueɗe ɗe gandanɗa ɗe hoore ma nawrata leñol yesso ko haali ko ene wuura soɓe joguima anniye wawde walla darde yidde ittude ɗum ɓe tourni lefol biyetengol leñam leñamago minen noon minen paada lefol ngol kadi minen paadagol e doole saabu minen gandi ko ene wuura min deewi hen min kadi min guuri ɗum ɗum noon ceerno Amadou oɗo bandiraɗo debbo ne holko wone e fedde nde? bon o ko membre unité national wiyete ko Eva Gueye kadi machallah ko debbo dariɗo saabu mino ene gasa wonde wonko mbawmi toppirade ha heewi komi mbiɗa wawi wonde responsable mabɓe kamɓe foof mais ene gasa wonde ne cuusirmi worɓe ni mi suusirani noon rewɓe ene gasa wonde ko heewi taw mi huuli namdal rewɓe kadi il faut mbaɗa gardiɗo taw ne suusi ko cidde mabɓe ne haalnaɓe oui. ɗum noon sokhna Eva salminama juurama e calmina bande en. assalamu aleykum bandiraɓe on calminama mi salminimol kala inde mum yettode mum mbiremi ko Hawoy Gueye debbo mo yima yersama e mbeelu hayat mi salmini kadi ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke e duwaw on calminama woni kala inde mum yettode mum ko no Amadou wini tan ko haalirno foof président o haali kadi sa yi sukaɓe machallah avant tout d' abord haaɓe neehi ko ɗum ɓuuri wawde nawde neɗɗo yesso kone haadi machallah haaɓe neehi haaɓe respecte kadi haaɓe gomi koɓe mbaɗata ko machallah on calminama noon no fewi. hol ko nannuma e naalan artiste yagal artiste comédien yagal ko holko welma hen ha natɗa hen no wayi hewde programme uji gonɗi nder mum ni? a haali ɗo question mbaɗɗo fayida par ce que guila komi cuhlel dal min mboɗo yiiɗi art affaire théâtre mi wona hen keso mi ɓooyi hen mais min naate art ça fait hande 5 ans mbiɗa wawi wiide ɗum min joui série min joui de théâtre mais holen ko yalti holen ko suwa yaltude mais ko garmi international ko nak mi suwa taw joude film. d' accord joni an e nder gurdam ma ɗum ɗo ka naaten tan pour la forme walla yidde yiyede dow scène walla wiyede hanki kewni ɗum ɗo walla an tigui rigui ko wonko coyniɗa nen hen a woppata so wona keeɓa ɗum jagga ɗum e junggo ma? a haali gonga nannani kam hen yidde wonde n' importe nannani kam hen yidde wonde soynade nokku non non nanni kam hen ko yidde andude hooram e fonkude ko gonmi ko e daranade leydi ndi e daranade ɓiɓɓe leydi ndi e surtout ma leñol Pulaar fulɓe mbeɗa yiɗi daranade ɗumen kala tone foti darede min jiiɗi ko minen équipe o foof e wonde groupe o foof min jiiɗi ko yaade hammin jettoɗon hammin mbawa yobtude hujjaji poɗɗi yobtede ɗi e surtout wonde ko affaire leñam leñama gonɗo e nder Mauritanie par ce que manam gota ko ɓiɓɓe leydi ko nden haare woni haare ma? ɗum woni hara amen minen foof wona min goto kono ɗo joni ko an kaldan eyyi ko ɗum woni haram e surtout ma kadi groupe mo gonmi o minen foof ko ɗum woni komin kaɓate ko. eyyi oɗon gandi haare nde kaɓoɗon nde wona haare webde rendinde ɓesgu Mauritanie o won gotum ko caɗele guuraɗe on paari? amin paari weeɓani mais mamin mbaɗ foof pour haaɓe ndenda kadi inchallah maɓe ndendu kadi ma Allah taw min hen par ce que kala sa yiiɗi moƴƴere rek ma Allah taw ma hen. onon soɗon tourne théâtre comme gonɗon koye nder oɗon gone nder plein série capato ma o haala ɗemgal makko jolfo haala séréer o haala sarkulle o haala walla onon ko langue goto tan utilise ton ha théâtre o gas? bien sûr go foof présentar ko woni ko ha ande vraiment minen min gumminayi pour fulɓe tan umminayi pour soniki tan min gumminayi pour cabat min gumminayi pour jolfo min gummini ko langue Mauritanie o foof yo yaaru yeeso
kadi yo yimɓe ɓe gon unique yimɓe ɓe gona jungo woto ko ɗum ummin amen beele capaaro mo gonduɗon o omo faami tigi tigi ko mbatton ko omo faami so famani o jokkata ha jolde omo faami tigi tigi holko woni mission mon ɗo nodduɗo mo fof noto mon ɗo to min noddimo fof omo noto par ce que kanko e hoore makko omo pari pour yaadude amen sara kulle one ko noon a haali gonga jolfo one ko noon on ɓuuri kala waktu nodduɗon goto mabɓe ne paari arde notade unité national so min noddi no min jofnata taw ko ɓe gari par ce que haɓe gommi fof wadde bandiraɓe eɗen mbawi wiide ɓeɗo kamɓe tigui rigui koɓe goni koye dow mum ɓe gonkidaki ɗum kadi ko ƴiƴam mabɓe woni saabu rendinde ɓesgu Mauritanie yiiɗa wadde ɗum leñol gotol wona ko weeɓi saabu enen fof eɗen gandi ko wuura e nder leydi ndi wona leydi ndi ganduɗa ndi hoorema potallen ɗo kamɓe soɓe joguima miijo wango ni ko yimɓeɓe fof poti yaltude gadda miijoji mumen gadda jawɗele mumen alɗuɓe leñol ngol anduɓe leñol ngol e manam guilay sernaɓe hay foof ɓe poti ko wallede ɓe poti kadi ko waɗede soutenir nde wonno koɓe goni koye dow mum wona kecce saabu leydi ndi ne jogui caɗele nanodiral ne jogui caɗele wonde gotum guila to laamu mum guila to garduɗa foof ma yi e leydi ndi ko jaarundi banggue kamɓe noon Allah rokkiɓe cuusal e pellital rendinde ɓiɓe Mauritanie wadde ɗumen gotum vraiment minen Télé Mbedda min dañi hande weltare mawde arde hawre yontaɓe waɓe ni noon ceerno Amadou ha joni en ceertani minen jinno andude beele an ko mbatta ko jiknaɓe dokkima yamirore ya no jiɗirɗa foof eɓe goni caggal ma walla nde est ce que aldamaɓe caɗele tigui rigui saabu combat mo gonɗa wona combat bebɗo bon min nene baba noddimi joƴƴinimi ɓe mbimi ɓiyam janggo école jangga pinal kono min cali tan ko jara hen puydam saabu puydam ɗam woni holɗum kala kadi yaaha e dow gonga sa haɓama taw ko an jeeyi gonga gasi kono pinal gam kam ɓe kaɗanimi nanggo ɗum saabu ko aadaji ko fina tawa saabu hande mbiɗa créé scotch mi joue nenam so tawi jooɗi guirmum jaltina gondi walla taw babam jooɗi ronka jaggude jaleɗe firti ko weltare kadi ɓe mbi kam tan ko dog bone dog andirede waari dog andirede a wujji dog andirede a tooñi tigui rigui ceerno Amadou ko ɗo puɗɗiɗa wadde walla wonɓe yimɓeɓe gondunoɗa dañjuɗa men caɗele goppuɗa holno foti groupe par ce que mbeɗa andi a ummaki tan an goto won yinnoɓe liggudade ma heewi beele holno jiiɗa aaro beele onon foof kon gotum walla ɗum waɗi aɗa andi ene jeeya ko tardini Afrique ene jeeya ko tardini ɓaleɓe ene jeeya ko tardini fulɓe goto fof ne yiiɗi ardade kadi sa fotani ardade walla a wawa ardade oto terno ardade saabu sa ardima nanata yimɓe koɗo jaltata holno gummiɗa Amadou holno gummiɗa ha garɗa ha ɗo ha hande ha mbawɗa rendinde ɓesgu Mauritanie naɓe e nokku goto taw kadi kamɓe foof eɓe kedde e konngol ma bon alhamdulillah rabbil alamin min wona ɗo gummimi ar ko fedde ne wiye ndungu ala gaño kadi kamɓe fof ɓe gandi ndungu ala gaño ndungu ala gaño on alhamdulillah rabbil alamin mi woni toon kono mi dañani toon caɗele min e Eva Gueye gonnuno toon bon gonmi toon koye dow teddungal ngal noon alhamdulillah wonto ndungu ala gaño yetti won miijoji momi jinno yaltinde ɓe jaltini ɗiɗon miijoji kadi ha indam yeehi toon won wattunoɓe tan noddirdemi amon ndungu ala gaño grâce jiiratni juurami toon ni kadi alhamdulillah rabbil alamin fedde nde wonno PK10 ko fedde mawde fedde nanade joni noon mbimi pourquoi pas ɓade PK10 waɗi fedde wiye ndungu ala gaño en kokkoron miijoji moƴƴi en kokkoron message uji pourquoi minen PK11 min garta ga min créé fedde min kokka ɗiɗon miijoji ha PK11 naɓe aussi ƴetta ɗiɗon miijoji ko ni woni ko ganduɗa hoorema ittima toon e ndungu ala gaño walla ha joni aɗa jokki aɗa liggoɗo e ndungu ala gaño bon ndungu ala gaño presque mi suusa représentade koye ndungu ala gaño goni alhamdulillah rabbil alamin eɓe gooti kadi ko teddugal tan woni hakkude mabɓe mais ne garme mabɓe nde way tan kene gonda yimɓe aussi aɗa wadda e mumen fedde ha Allah hokkuma ko jiiloɗa hon nodda ɗumen dow teddugal certon e dow teddugal min certi pour l'instant e dow teddugal alhamdulillah min galda caɗele kadi en même temps ko ɗo gonmi représenté yimi ɗo ko président international firti komi wawa wonde e fedde wonde mais no gonmi international de mi addi miijo premier point mo gaddumi ko joƴƴinde membre ji international fof mbimi yomin gar min mbadda collaboration e kala fedde wonde ɗo e Riyad min liggodira taw kala ko cohlumen nde to fedde mbeɗa wawi arande nde to fedde kala ko sohla e feddam wawi arande miijoji ɗi kawra ndenden ko laabi men ko gotum en même temps alhamdulillah rabbil alamin hande kam PK11 fedde ɓurmi wawde ɗo liggodirde e fedde ɓurmi ɗo suusde ko banlieue salam machallah koɓe dariɓe aussi kala ko cohlumen mabɓe mbeɗa arana kamɓe aussi kala koɓe cohluɗo ɓe garana hay goto mi alda probléme alhamdulillah tigui mbiɗa sikki ɗon waɗi fayida namdal ngal laaɓi ceer kono Amadou ha joni en ceertani Amadou en ceertani saabu il faut kalanami Amadou hol Amadou holko visera Amadou holko woni miijo ma e ko mbatta ko holto paaduɗa e mum beele ne waɗi ɗo ganduɗa hoorema sa heeɓi ɗon sa heeɓi bac ka janggo mbiɗa beela woppat walla continat Amadou mbeɗa yiiɗi beela yahata ha ɓora wutte ɓorniɗa o saabu wutte pulago weeɓani ɓornade bon en hawni koye bac gonni koye terminal gonmi et puis mbiɗa jogui droit tellement révise
hoccu temps fof mi waɗa jangde mais wonto keɓata e ar a suusa finde subaka oto ɓorta wutte saabu wona mi welama mi ɓorni mi welama mi ɓorti en même temps alhamdulillahi rabbil alamin Allah seedi ni jami fuur ngol ɗo aussi mi weltima parce que Allah seedi won guure gandanɗa hoore ma woni somin garini Fouta min kewno créde fedde min juron théâtre mais wuuro amen ngol ɗo Ganki Gorgol woni yimɓe gandanɗa hoore ma wallahi wiɓe natta codora biyeji so wona jeeyam e programme o firti ko ar yettinimi ɗon en même temps kadi mbeɗa ñaagui Allah dusde ar dusde pinal ngal kono mi yiiɗa jollinde hen goɗɗum kam ko moƴƴeni mais jangde nde aussi yiiɗi nawde ɗum pinal ngal ha to Allah hannimi foof tigui rigui mbeɗa sikki on yii c'est la Mauritanie tigui tigui kadi woni gotago ɓiɓɓe leydi on jii kosam on jii ataya firti ko ala ko heddi on jiiɗo guerte e biscuit donc soninkoɓe ne ketti men banggue noon wadde waɗi fayida kono Amadou wadde fedde ma nde ne yaaha ha Fouta bon alhamdulillahi rabbil alamin international kadi grâce alhamdulillahi rabbil alamin emin jetta Obama min jejjita ɗum Obama Pro emin jetta banlieue salam emin jetta Alsene les ménagères from to hood emin jetta extra dariɓe ne lance amen ene jettina amen kalto min jiiɗi yettade hannde kalto min nanama hannde to heewi won nanɓe amen hannde ganduɗa men saabu programme o min mbaɗɗo o on jii public o machallah on jii yimɓe notiɓe firti vraiment emin jetta Allah saabu won neɗɗo kada faggo yimɓe ala pular mbi hunde fof e aduna aɗa waɗa leela yittude haydi ajjade soof haade goɗɗo leppude ani to leppude firti kala kada gollo ko moƴƴi kadi alhamdulillahi rabbil alamin international hannde no gomɗen hokkam courage a bosé a continde gandanɗa hoorema ko mbaɗami e dow mum ko e yettinde mission alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon ceerno Amadou min beltanimama min mbima kadi ya jokku golle joni o min goppuma ƴetta kas ata e jara poftoɗa seeɗa min garta e ma ɗum noon yeeɓiyankoɓe télé bedda mbiɗa sikki on paami ko wonno ko fandare nde woodi ko fuɗɗi heɓede hen min beltanima on onon dariɓe gotago ɓiɓɓe Mauritanie ha tengte unité national e wiide moon kadi enen gondi holno dokkatmi ɗo konngol holno jirɗa télé bedda manam dariɓeɓe e mawninde ko batton ko goppa hajuji mumen e hammuji mumen e hol weltare dañƴaɗo joɗɗa ɗo hande huccidde aduna o gam unité national bismillah ko adi fof mi salmini ko fof inde mum yettode mum mbiyetemi ko Acca Ndiaye ko adi fof mi salmini ko fof inde mum yettode mum mbiyetemi ko Acca Ndiaye alhamdulillah rabbil alamin mi naati e unité national guil 2019 presque kono mi meeɗa yiten ko muusi kam mi meeɗa yiten ko metti kam alhamdulillah hande kadi mbiɗa welti no feewi machallah tade mi yiiɗi ɓeɗo yimɓe foof alhamdulillah weltare no feewi merci merci beaucoup تفضل بسم الله الرحمن الرحيم الوحدة الوطنية يلتجمعنا كاملين الحمد لله نتوحد وما عندنا مشكلة ودو ثقافات كاملين في بلاصة متوحدين ما عندنا مشكلة نعود الدولة مولي متماسكين فيك الوحدة إن شاء الله ما دون تقدموا دون عدلوا شيء الدولة ما يعودوا الثقافات كلهم تشتغلوا وحدها ذاك ما لا يعود زين فينا ما يعودوا كنا يشتغل وحده ذاك ما لا يقدم شيء للدولة يالتنا نعودوا كاملين متوحدين ذاك هو اللي يقدمنا إن شاء الله هو اللي ندوره هو اللي معدلين عليه الحملة وذا كامل شكرا شكرا merci beaucoup donc merci qu'on pami vraiment chapeau à vous fedde mon wande fayida darinde e ɓamtare ɓiɓɓe Mauritanie naɓe foof ha tengti e gotago leydi Mauritanie woni unité national on jii oɗo musidɗo ko haali ko ɗo on jii pulagu on jii kadi ɗo foof ɗum noon ko weltare mawde minen télé bedda min dañi hande gam arde e notade fedde nde ɗo nde wonno fedde nde nde heddi tigui e rendinde ɓiɓɓe Mauritanie naɓe kadi minen ñaago Allah joom baɗe bawɗe nde rokkataɓe kamɓe ne wawde yettade ɗoɓe payi ɗo e mission moɓe jogui o wawi ɗum gasnude wonno mission wona mission bebɗo kono soɓe goppi haaju mabɓe hammuji mabɓe on jiiɗo vraiment ko ganduɗa hoorema ko ene rokkino cuusal ne rokka cuusal no fewi ne rokka cuusal noon bisimilla ma musidɗo bisimilla ɗum noon salminama juurama secrétaire général a weltanama yam bisimilla ma e Obama provision e télé bedda inde nde e calmina bande en assalamu aleykum wa rahmatullah bon min je me nomme Sal Jibril mais ɓuurimi andirede ko Kawjibi je suis le secrétaire général de l'association dénommée Banlieue Salam Famille voilà mboɗomi ɗo henna mboɗo arde notre président Abou Mbodj jeeyaɗo to henna to Wending Mali Booli e so tawi min ɗo henna kadi ko grâce président
unité nationale de Riyad woni Amadou Sy ko kañum invite min ɗo pour arde ɗo e haalde seeɗa ko fate unité nationale et de notre association aussi banlieue salam famille voilà. holko woni banlieue salam famille? Banlieue salam famille c'est une association créée en fin d'année 2017 voilà so nani banlieue kadi ko holno yimɓe guurdi ɗo hen ko c'est en zone banlieue avant wonno ko genre soudoniran de jeunes qui vivaient ensemble et min gourdi zone goto et min mbiyɗum banlieue. À un moment donné on a dit pourquoi pas partager avec les autres et donc mbiɗen noddin heddiɓe foof mbiyen ɗum famille. Donc on a créé ça, on a dit banlieue salam famille comme no mbiyeten ɗum e arabe ni arri fil usrati salam ko ɗum woni banlieue salam famille voilà. Et banlieue salam aussi waɗi des programmes min jogui kadi des objectifs voilà. Bien vrai que min jarat tan ko min jogdi presque de même point mais kamɓe unité nationale ɓe ɓuuri yarude ko wiyete gotagu leydi voilà gotagu ɓiɓɓe leydi voilà voilà gona gotum gona ensemble gona leñol gotol taw kala somi sohle capato ala caɗele so jolfo sohle pullo manam gotagu ɓiɓɓe leydi kamɓe mbiyat ɗum no witeni unité nationale noon wona hunde webde wadde e nder Mauritanie sabu ɗo yimɓe ne gandi ko woni ɗo kono mouvement ɓe goni wona mouvement tokos onon joni hol ballal jogui ɗon gam rendude mabɓe mission moɓe jogui o? Bon pour wallodirde unité nationale de Riyad déjà guila kamɓe ɓe puɗɗi leur travail ɓe mbi holmo jiɗi liggidade nder Riyad ɓe mbi jiɗi liggidade koye association banlieue salam famille par ce que guila cukawge min gondi alhamdulillah rabbil alamin mataw Amadou Allah waɗi ɗum tan koye art affaire de théâtre uji ko way noon bien vrai que min doga hen mais kanko ɓuuri yidde oɗon vibes donc noon o wi wadde o ligguido e banlieue salam o waɗa de collaboration kala ko sohli taw banlieue salam ne rokkamo junngo e ko jiida ko ɓenni programme ɓenni ɗo o mi anda so jiide t-shirt blanc qui tourné ko association banlieue salam famille ko kañum wonno sécurité mabɓe voilà ɗum noon jeeya koye ligge hakkude amen kadi kala ko programme déjà ina diwa hakkille makko seeɗa walla omo sohli ballal on data ko min le secrétaire walla notre président Abou Mbodj o wi holno jiiruɗa ɗum ɗo ça veut dire que il a envie de partager ces choses avec nous donc minen kadi on est là pour les aider kamɓe qui sont là pour nous aussi donc comme on dit l'union fait la force voilà. D'accord no programme ñanden oɗo jiimi ko onon goni sécurité o tisitaji mon blanc mais comment no mbaɗɗon ha réussir ɗon jamma poɗɗoni ko ari ko ɗon e neɗɗo sans violence min ha joni e toujours mbiɗa haalde e télé mbeddo mbiɗa wi min mi jaɓatano yaltude won heure uji mbiɗa ya programme uji par ce que foof ne wawi arde hen kono jiimi hen ko sécurité te ko 1 heure gummimi ɗo kadi minni komi joom galle mais hay caɗele mi dañani hen holno mbaɗɗon ha réussir ɗon ɗum? Alhamdulillah rabbil alamin ala hunde fof ko anniya quoi parce que affaire ko c'est un exemple kadi parce que juste avant programme o ko minen mbanno programme c'était le 21 min mbaɗi programme mais à la fin de gasata nde waɗi haare seeɗa donc kamɓe ɓe keeɓi oɗon haqqille wiide pourquoi pas ƴewden sécurité min gonade sécurité doole mais ko juste hakkillantagal min pamodira yimɓe min divisi chacun de son côté voilà wiide kadi min ballodira ɗum kadi koye membre uji mabɓe koye mabɓe kamɓe voilà kala to donkumi mi wiya membre mabɓe tel darnomi ɗo alhamdulillah kadi à l'aide de jeunesse à l'aide kadi arɓe yebde ɗo kadi par ce que gari ko humpitade ko yahata ɗo ko gardani haare gardani bonnude un jour donc affaire o par la grâce de Dieu affaire réussite comme il le faut quoi donc mbiyen alhamdulillah rabbil alamin. Donc banlieue salam ko onon ne holon jogui juɓɓudi oɗon jogui ko kalis saabu fedde wawa joɗade ene waɗa gueɗe baɗe ni taw ala kalis onon kalis o ko on piyata ɗon ndendina walla kon finance teɓe ne waɗi joguiɓe kalis ne mbimon kala ko cohluɗon bisimilla gaari kalis walla koye moyen ji mon jaadoton? Banlieue salam famille waɗat comme des associations tout kosi mbaɗat ni bien vrai que puɗɗima il y a 2 ans mais min mbaɗata ko de pied min mbaɗat chaque mois min mbaɗa réunion soit min mbaɗa 100 oguiya soit min mbaɗa 200 oguiya ko noon min mbaɗata quoi kala ko min cohlinode min tire keesa men min liggoro par ce que guila min puɗɗi min meeɗa dañde de soutien faade holton min meeɗa so wona une fois min mbaɗino social pendant le mois de Ramadan alhamdulillah min coɗi de sucre et tout mais ɗum ɗon kam grâce à yimɓe legal tan min mbaɗi des petits lettres de soutien voilà goto fof woodi ko waɗan min hen min coodi machallah de matériel durant le mois de Ramadan min mbaɗi ɗum distribué mais à part ça min meeɗa hebde soutien ji kam gandanɗa hoorema ha ko min mbawa haltude ɗum
non min ngala ko piya amen tan e doole amen comme tous les associations internationales gonɗi ɗo e nder yaade fof no mbaɗata ni quoi voilà merci. Parce que lewru korka so ari oɗon ƴetta e moyen ji moon coodon balle oɗon balla miskineɓe ɗum ko banlieue salam waɗat ɗum kono laamu meeɗa arde e walla onon on meeɗa hollide laamu mouvement mon o par ce que ko important gam addude ballal walla kolliron koye moon saabu ɗo oɗon jogui ko ganduɗa hoore ma ko intéressant sa ƴeewi e organisation ji mbatton ɗiɗo ala haare kono fotɓe woppede hakkille par ce que weeɓani ɗo hay ko ɓoyani ko stade olympique ɗo ko daju arno ɗon kono ɗo wattindi ɗo fewani te koye nder capital kono wattindi koye violence ɗum ɗo onon mbaɗon programme sans violence hol secret mum secret o ko juste tan ko mbatti ko waɗete ɗo ko gonga te kadi ko ballodiral entre ces associations. Bon, pour revenir à la question mo namɗa kam to est ce que min meeɗi namdade ballal wala ko way noon bien min meeɗi parce que avant votre mairie de Nouakchott min keeɓi machallah de lettre vers candidat ji nder mairie ne mbi min gare balle min votene min balle min de wiyete yimɓe ɓe voilà minen kadi min gari min kalniɓe nos conditions holno min liggitto e mabɓe voilà le premier des choses ko min kalniɓe ko avoir une récépissé parce que pour gona reconnaître il faut jogoɗa récépissé min gari min jindire l'actuel maire parce que avant omo heɓa min gari min jewtide makko min kalni nos conditions o wi min ɗum y a pas de souci. L'essentiel que faites ce que vous avez à faire. Après, si vous kebi lamungu, Inch'Allah, vous allez le voir, vous n'allez pas le regretter. Avant, on venait, on tape direct, on rentre. Mais actuellement, si tu n'as pas d'audience, tu ne rentres même pas. Min garat, min kong, min tamp, min jera, monsieur le maire. Ça veut dire que donc du coup, min pas mi odon jeu. Donc min ñaago yimɓe ɓe hoto mbino punta min par ce que mi wawa muuji pular no feeni mais ɓe mbiyata neɗɗo sa funti ɗum gotol je sais pas artema kada funti ɗum ça veut dire kañum woni kangaɗo quoi je sais pas donc ça veut dire que min keeɓi leçon de ce côté là donc min liggo jusqu'à yimɓe ganda komin mbaɗata ko gonga amen haaɓe gara ɓe tawta min hen et comme ça on travaille ensemble voilà ko ɗum woni d' accord ɗum noon mbeɗa sikki on nani secrétaire banlieue salam ona on nani ko haali ko wadde enen fof mbeɗa sikki sawru ndu ko wotoru ndu memi men enen fof saabu laamuɗo firti tan ko inde so woni laamu sohle ma tawma nder galle hadma jonde darde so heeɓi ko sohli ko a heɓata ɗum sa noddi jomum a yiita donc ko caɗele guurade kono noon yamama unité nationalité ɗum gartine président Amadou e ko haali ko holno jirɗa ɗum saabu beele onon ɗum heeɓino moon walla heɓani moon sawru ndu ko wotour kamɓe so piyam tan min piyete saabu fof ko association bon laamu ngu mbiɗa ñaago laamu ngu yo wattu haqqillaji mum e association ngaji ganda kadi ko darde amen nde ko darde gonka saabu komin jiiɗi hollirde ko e komin jiiɗi wadde ko min ngala doole mum komin edo tan yoɓe mbaɗ hen junggo mabɓe kadi ɓe ganda har nde ko wotere ko minen fof kaɓete kadi so laamu ngu wallani kam vraiment cadre uji leñol ngol gof fof waɗa hen junggo mum so tawi mamin piye temedere tan aɗani temedere ne waɗi ko ɓuuri ɗum ittude sa jaggui temedde de a hokki amen tan ma won ko woni cadre uji leñol ngol yo mbattu haqqille sukaɓe kadi ɓe ganda har nde ko wotere minen komin kaɓanto ko foof ko yo murten fof tan rendu wona suudu wotour eyyi ɗum noon monsieur le secrétaire holno jirɗa Obama provision e télé mbedda avant tout j'aimerais remercier Obama Pro parce que déjà ko travail exceptionnel ko batton ɗo ko parce que weeɓani quoi so tawi aɗa haala tan a ala ko woni yeeso ma kene hollitma mondo ko ala to haalma fayi quoi donc déjà ko batton ɗo ko je vous encourage vraiment ko batton ɗo ko une excellent travail batton ɗo et je vous remercie sur ça. Et en terminant aussi, j'aimerais aussi inviter notre président BS, Wastaton Djugui Yanesingo Kongol, au Halde Hensedo quoi. Voilà, merci beaucoup. Non, minene min bima jarama ya jokku golle kadi aduna ma fam tigi koye jihaadi gonɗon kadi jihaado inchallah ma yimɓe fof jiiɗum inchallah. Donc en garti ɗo e président association Salam monsieur BSF ɗum noon monsieur le président holko ɓeydata e ko secrétaire ma haali ko bon ko adi fof mi salmini bandiraɓe moni kala inde mum e yettode mum jooɗiɓe ɗo ɓe fof dañɓe arde ɓe dañani arde ɓe fof machallah jonde nde ne waɗi fayida bon mbiremi ko Abou Samba Mbodj ko minon président association BSF banlieue Salam family joɗinoɗo joni ko secrétaire amen wiyete ko Sal Djibril walla kaw Djibi bon oɗo kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema ala komin mbawi yobdemo quoi machallah kala ko Amadou heeɓi ene hen ñamen hen
bien vrai que minen dendi leegal ngal mo ɓew rendi ɗo en leegal ne keewi gasara association ji nan ɗo ha heewi mais machallah entre makko BSF eɗen mbawi ko ɓingu yummo woni ɗon quoi kala ko wawi kewde kala ko Amadou heeɓe moƴƴere ene yiɗen BSF minen kadi min ngala doole komin mbawi wallirdemo kono so Allah emin ñagonomo yalla yettimo to yiiɗi yettade ɗo emin ñagonomo Allah yalla yettimo to yiiɗi yettade ɗo sibu so yettimo ɗon tan min jettoto ɗon quoi par ce que fandare makko e amen ene moƴƴi minen dendi fandare ko haalerno ko foof secrétaire haali donc mi yettimo no fewi mi weltimo no fewi mi weltimo kadi Obama Pro e Télé Mbed c'est que oɗo initiative weeɓani quoi ko hunde mawde wonde hunde mawde mi salminimo no fewi non mi weltanima monsieur le président non ɓe siko nani président ko haali ko sabu dental woni dole Mauritanie ngare denten sabu dental woni dole lure kare lingare ngopen sabu dental woni dole lure kare lingare ngopen sabu dental woni dole Ngangu tagore ngare ngopen sabu dental woni dole Ngangu tagore ngare ngopen sabu dental woni dole Pulloy chapato ngare ndente sabu dental woni dole Pulloy chapato ngare ndente sabu dental woni dole Jolfoy soninke ngare ndente sabu dental woni dole Jolfoy soninke ngare ndente sabu dental woni dole Ngare ndente ndentine leydi mbere leydi men yara Yesu Ngare ndente ndentine leydi mbere leydi men yara Yesu Ngare ndente ndentine leydi mbere leydi men yara Yesu ko adi fof mi fuɗɗirima inde Allahu laaɓɗo mi fuɗɗirima inde Allahu lamɗo mi fuɗɗirima inde Allahu goto Allah ko an woni bawɗo baɗowo Allah ko an woni jogiiɗo dokkowo Allah ko an woni cuuriɗo cuurowo Allah ko an woni gandu jiyowo Allah ko an woni gurɗo keddotoɗo Allah ko an woni jaltinde kocce e nder ƴiƴe Allah ko an woni sirru godal ruhu godal ɗum noon senare wodinima wadde fedde unité national on calminamoli kala inde mum e yettode mum min mbiyetem ko Hawwa Boussy debbo mo Mbagne Samba gummim ko duɗal bele ndendi ha joni yewtani paaɗen ko yimre men wiitende sunare aduna ko wendu jeeri to ɓe tula ɓeeɓa yoora cey o kikiɗa 14 lewru setto hitande 2001 mbiɗa jooɗi e ayawo mbiɗa ndaara ha o kabaru yalti Tijjani Ana natti mbimi mboɗa yedda ha o yalte ayawo jimomi gandumi o kabaru tabati innumi Allah jooɗimi miiju mbiɗa sara Tijjani Ana mayde ma betti mayde ma fayni mayde ma woyni sellini haalde jofna koye rokkede Qur'an haali jofni gurɗo fof ko maayowo a waynima a yeehi a yaari cukago a ɗacci golle e podoje fandare a yettinani a woppi wondu a ɗacci bayeji leñol ngol fayi jalal a wonino lomtoma weeɓani aduna hawa ñaldaka waldaka tinaka mataka Tijjani Ana hooti saare gonga so jiɗɗo ari jeyɗo arani so hoddur yani lajal timmi heɓiɗo haɗatno feere wonde wodata a wirnima hande e giɗe ɗe kastani ɗo yeno fof omo softi ɗo yeno fof omo garɗi ɗo yeno fof omo moosa darde ma e leñol ma yidde ma e leñol ma hay goto humpani gendiyankoɓe darima desdi golle ma e kayitaji ha aduna gasa yejjittaki Sénégal wayima Afrique sunima aduna wiyete ko meeɗi aduna yettete ko natti Tijjani Ana meeɗi hande Tijjani Ana natti ko nawinelaɗo ko woppata kala tagore yo Allah yurme yaafoma juuɗe moƴƴe jaɓɓoma ko toon woni foftarde ma amin Amadou Haran Ba to Bogadine. Merci beaucoup. bandiraɗo debbo inde e yettode ɗum ɗo kadi mbiɗa yiɗi kalna kam hono arde ma saabu ɗum ɗo a windani ɗum ɗo il faut min nana ɗum e nder oɗo ɗum ɗo hol inspiration ɗo ummorima ɗum ɗo il faut awkat kam 1 minute ummoriyam jangal ko pulaar
ɗum ummiri min jangar ko pular wiye duɗal wiye duɗal bele ndendi ko toon min janganno kala saha ceerno amen ne windana amen cimi amin janga amin bawori hen ɗum ɗon no wayni est ce que so mimi meeɗa andude aɗa jogui ko aɗa mofti ko wayni saabu ko joguiɗa ko valeur holko kalanta yonto waɓe classement holko mbiyataɓe bandiraɓe julɓe janggen pular ko ɗemgal hono ɗemdini yo winde jangge beele hakke mum natta haade tan e haalede noon bandiraɓe mbeɗa sikki on nani kadi on paami vraiment en jiiɗo kawisaji en jiiɗo kadi ko ganduɗa hoore ma eɗen mbawide ardi men ko dow saabu oto yi neɗɗo jugeambo e comportement tawa anda ko woni e makko ɗum noon Amadou Ngara mbaynodira e bande en konngol ma cakkitingol fewde e yeeɓiyankoɓe Obama Pro e télé mbedda mo ganduɗa hoore ma dari koye ko ɓamtata fulɓe e yewtere men witede hol janggo men e holno jiiruɗa télé mbedda machallah alhamdulillahi rabbil alamin kadi mi weltima lawol gongol télé mbedda félicitation initiative mo noon moƴƴi kadi yo Allah jokku golle yo Allah hokku mon kadi ko jilorɗon hen ko saabu no mbimi nanni tan mbimi somin jiiɗi wadde hunde walla somin jiiɗi hollirde hunde somin balla hunde fewta kadi Obama Pro ko mon frère machallah guila min gandodir tan koye dow teddugal omo woni après pour lancedemi alhamdulillahi rabbil alamin guila gandu mom kadi mi heɓani hen nims kadi machallah wonko min liggey momin gone dow mum emin mbi yimɓeɓe tan yo pat inchallahu rabbi ɗiɗo lebbi garoji walla ɗiɗo semaine aji garoji hakkude amen e Obama Pro inchallahu rabbi ma yimɓe jii ko yooɗi inchallah rabbi mamin tourne sénéte aji min tourne sketch uji inchallah e série ji kulɓiniɗi min kolla moon ɗo inchallah par ce que wonko min programme koye haare mawni min goni inchallah rabbi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on jettama kadi minen mbimon oto jejjite abonade hay hunde son abonima hay hunde on nimsitta hen minen gonde moon e banggueji ɗi foof kadi kala dillowo e art artiste to rappeur ko mbawɗa wonde foof andu télé mbedda ne paari yadudema e dennagal moyen mo joguiɗa min pawanima haydara kono to jejjite abonade chaîne o ko important ɗum noon en jetti arnoɓe tawtorede yewtere nde en jetti wonɓeɓe e machine aji à la prochaine fois